Assalamu alaikum bandiraaɓe fulɓe, bandiraaɓe Fuutankooɓe, denndaangal ɓi pullut woni, min calmii ɗum, min njuuriima ɗum e innde télé meeɗen Ndiayen Pendaw. Haa hannde en wayini eɗen jokkii golle meeɗen, wittu meeɗen mbo mbaɗanɗen e diwaan meeɗen, diwaan Toor. Hannde noon oɗoo sahaa wittu meeɗen fayi koye ngaynaaka, nder ɗen ɗoo yetin ko mawɗo aynaaɓe hon biyeteeɗo Youssouph Baal, walla o mbiyaa Ngadja Hadi, on nder ɗen ɗo wonde e Ibrahima Amadou Barka. Koye maɓɓe hannde njiɗɗen jokkondirde, naamnde ɗen ɓe hol keɓe poyame alhaali ngaynaako hanki holno siforinoo. Alhamdulillahi rabbil alamin, ɗe dañɗen oɗo télé kadi jeyaade e ndeer men e mbo ɓinngel men addani men, enen kaali heen caɗeele men, enen kaali heen geɗe men. Gadduɗo télé o, Allah jaaraama, o jaaraama, o Allah yoɓɓu moƴƴere. Yen ɓooye dañde waaɓe ni, Allah hebbin waaɓe ni. Ngaynaaka hanki e ngaynaaka hannde e commune kawri koo ina wayi no mbaadi ndi no seeri, sabu minen ndeen min ngaran, min ngarande mbalka, min ngare mbalka kaa hay a annda coftoo boom mbalka way tan kono maaye. On saa nayi ndel tan ko heewde aarat njarnaa, ɓoortinaa koɗaaɗo welmaa, ngonaa ɗoon haa njahaa tawa annda boom coktoo, coktoo mbalka tawa anndiraani mum. Hannde noon jamaano sansi mbalka fof ko ngarɗaa mbele mbaɗaa heen pi, mbele nayi maa lime e ƴeewee ko njogiɗaa no foti, mbaɗaa pii mum no foti fof, e mbaɗaa pii. Minen min pii haa nagge temedde e capanɗe nayi, a nanii. So tawii mbalka meeɗaa arde, tawii mbalka meeɗaa arde nagge fof ko capanɗe joyi walla capanɗe jeegom. Eeyi, ɗum noon koɗataa kadi koɗo jom mbalka en mbiimaa yaa hoɗ. Ngaddeɗaa tan e ngesa, mbiyeɗaa yaa hoɗ e ngesa ba, so ɗe welaa, so a welaaki koɗaa e ngesa ba. So waɗii ɗoon durngol aan mbakkiloɗaa koɗaa e ngesa ba, a durne durngol ngol, aɗa jogii hanti mbaɗeɗaa ɓoggol e daahe. Ko nii mbaɗataa, ko nii mbaɗataa, ko nii mbaɗataa. Eeyi, jamaanu hannde o ina wayi no jamndeeji ɗii, laamu ngu ina adda jamnde no wallita. Kono noon jamnde ndee ɗo e amen kam rewaani laawol, rewaani laawol. So tawii a tinngii teemedere nagge, a tottaama, a tottaama sakuuji joyi, te sakuuji joyi ɗii ko a cooɗɗuɗi pour ɗi, pour oɗo ustaa heen tan ko seeɗa. So ko a soodii ɗum ina wayi tan ko a cooɗo, te ko cooɗɗaa ko kadi naftaama. Eeyi, maa usta heen tan seeɗa e oɗo ko naftaa nayi haydara, teemedere nagge alaa ko sakuuji joyi nafatɗo. Eeyi, neɗɗo kadi ara taw jogaaki boom haydara haa tawa ko ngorba tan jogii, tottee sac, njiyaa pinnguɗo kolte joyi kañum minen tottee sac, jom ngorba e jom kolte joyi. Eeyi, ɗum fof koye systéme ngaynaaka jooni kaa. Fawtii heen ko ɗo ɗo ngonɗen ɗo kam toɓaani tuggude maaye haa bidde, ɗum kam alaa tan huɗo. Jawdi ndi hannde nan fuɗɗii wonde caɗeele, ina haari nii jooni, kono noon ko caɗeele dooki ɗum. Sabu hannde ko maa eggaa, njahaaɗaa annda, njahaa hanti naataa e geɗe, naataa e jiimeede, naataa e fof fof, aɗa yiiloo danndude jawdi ndi. Eeyi, systéme ngaynaaka hannde moƴƴinoo taw ko no waawi waɗeede ruttineede e moderne, ruttineede e moderne waɗne waɗee taw jawdi ndi ilinne. So tawii ko jeeri ndi, tawii ko waalo ngoo wayi no force uji ɗi no mbayini hannde, taw jawdi ndi no waawi dañde heen ladde nde ilnanaa e waawa wuurde heen tawde toɓaani. Haa jooni eɗen jokka yewtidde e hon mawɗo aynaaɓe, hon Youssouph Baal. Eɗen jokka yewtidde makko, a haali haala wonde aynaaɓe moƴƴi keɓe mballee, ɓe daña leydi, ɓe daña hoɗe ɓe ngayni. Est ce que aynaaɓe kamɓe ne woni maɓɓen dariiɓe darnde yiilaade leydi hoɗo ngayni, suko jeeri, suko waalo, hoɗo ngayni, hoɗo ndoosi, ene ngayen heenetin, walla alaa mbele ɓe njiiliima haa ɓe ndoñki, walla ɓe njiilaaki peti tan ke yiilneede. Eeyi, wayino ko aynaaɓe ɓe cuwaa finndi ngaal ɗoon pinal. Haa jooni ɓe ngoni tan ke pinal, so a finii tan mbakkaɗaa sawru maa ndewaa e nagge maa, oɗo huɗo woni fof nawaa toon, ɗon ndiyam woni fof nawaa toon njarnee. Ɓe ngalaa calcule e nayi ɗi no poti ilnineede. So a haalni ɗum won jom wonnoo nayi ɗi waɗi heen nayi keewɗi,
wadde won temel jeedi nagi sa wiati nan dum ala ndiya ta il faut nden il faut naydi uste te pullu hay pullu goto yida nay uste yida bom nay mulime hay ala ala fer tan su arem balka ala fer naydi lima hay dum su rena ma wode suut pour ande ande de jeedi al fan joono ne o do saabe ngala kam haqillaaji pour yidde ilmi dum ngala haqillaaji hay ko woni ko hen seede ke der wal go seede mijde jodi bi ko ton seede ne mijo ilmi yi am kam no wadi ngartam ko non ko ko ton seede en anda jeeri ndi kam bele be bel mabbe naaten wolle naata hen be bullaaki dum ni be jilaaki leedi sa ko be mbaado immigration wolle mbaado wadi dum calculaani ne bel dum waawi won tu vois finalement les gars finalement comme tu vois nous finis tout il faut finir mais on a non dans le monde magas mort aïna ib al jaram mort aïna ib nei wadi hajoni mara en ndi warta on tan wonno mintaji men di kewani feew te du gonden do waxtu won koy yond donc wadi njayene gaynak boylo on ibrahim amadou bark nam demb kankene hundi e ko ande gaynak boyl o wasu juuna din feewi wonno taw wonke gas on celmina on juura kadi on jatta won cierne men yusuf bal wirni non tan biiten ngayna ka hanke ngayna ka hande wona goto yimbe fo gonde chadel sesma ayna bal bal nyamal ko nyomet te bal di piyante ko gas te bal di touse bal kadi pinge kon tuso rewani law tuso kadi rewani do law gayna kam dal jon damal mo ko uddi tan sa idi yidi bali mudi tan gay geso mara de be ne kala hen badde police bali mum mudi nay mum no mudi kala hen badde police kon yimbe kala hen bilay ustu jawdi mum ha woni caban ne dum tan badde police der makka ka nga kon non tawi yimbe be malla me ngala damal en mudje mum kon gor fono yidi tan yo hew yusuf bal wirni jon yo hew tan yo hew yo dina ala ngarta ma buyit ma lal dan akaj majj kon wo fof ngala hen hiis kat boyaji kadi ma ci mo e minen non ko dum kuddi do ngayna ko bali kam ba ma ken gonno ayna bi bali maw maw be la sheikh amur fara en ben gonno ayna bi bali maw maw be e ayna bi nay maw be kadi ko ben ko be kawr ko chawr ben ngol be malik jogal ko chawr nay ma ta ngas akere ko tej yono do fo chaw doxre mitti do e bo wadde yo lamgu ittan amin chadeli de dum gad tous makam yim tous ibrahim amadou bark al jaram al jaram a hali ko kala ko a hali han fewi min fami ko kala ko dum wayni ayan burda nat tan koy der chadel de mawdo aynaabe nayi halnodi burda nat wayni chadel de fo ko gotan ha hande suftindi yimbe tan ko namto den do gonden do koy comité rural jayen pendaw rendisma chili bukar ko hen gonden koy mawdo aynaabe nay aynaabe boyel koy mabbe gonden ha hande e namde gonden ha joni an ibrahim amur barko min namma wadde todo bangi bayldi minan namdo ma mbalu birden poti yite ko woppide hegema remata wadde koy radio kalam ma hetto be radio keda dando tawi ko bangi birdi de batta ko naw gase jeego ji yi yewti dum moj tawi ki yi badde de mbu sappo yi di yal sa wadi sappo yi di yal dum mbu tan yal tan so wala mo won mbu dane so wala mo mbu toko tawi no ko bir de tan go wir nga ha woni bon ko naw gas e jeego taw don dum nami dam dum pos dam keso minum jabro mani naw gas e jeego di kalda de min namdo bel ko bangi didi fo denden da wala ko bangi goto tan woni naw gas e jeego bangi didi denden ko ga bangi sappo tan ko ga bangi sappo tan ngol ngol de woni hakku e wona ko dum terden pot terde bal tan terde fo on pot terde bal fo on pot kan terde bal fo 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 ko jeete tan hore de ala min juro cetti be dum bada cetti e cetti jeete kono non min gadde sa addi heñerde won jeena sa addi hetter bi won sa sa addi hore de kan won sa koy go kon terdi ter badde de cettal cettu jeeta en min gardi hen ngayna ko bal kam ha do min taji meden ke wani fe kedi waktu allo yoni en dokar waktu ma taw ko ha sa got tan su allo jabi ma burni yaaj ngarten e jeewrde ha burdo yitin yaaj inshallah e kadi hat men wayndir
mawdo aynaabo nayo o wi gaddu o do radio yo Allah jundo balde makko mojjin batte makko o wi kadi yo Allah hebbin dum kadi leñol ngol wadi minen fo min bi amin tawano e ba tawa minen fo min bi amin yo Allah beddum e leñol ngol yo Allah jundo balde mojjin ko saaka pirde
pere cheerube pere jojube wala goto ndemata safal be len gaddi nay ha heewi ne jeye pere mabbe de nay bodi nay bodeji di pere majji be les nay ha e so bonnudi pere nay meden di gaaye no fotari won facturaji gonno hay facturaji ditti ina ta der leydi he din jibina hen haydan e poti jibinde hen hon ɗum ɓe min jiɗɗum haale min jibin hen hon batte jeeyi kuɗon coggulɗi hayɗo ɗe daari gaari ujuri ne yahatno hayɓa temedere hay ɗum foof natti yahat foko pire caporoji natti ɗo foof ko pire caporoji ɗi hacci ɗum yaade ha heɓoy to min jiɗi hen bala kam facture aji ɗi e ɗum ɗo wonno hen artire eyi Allah jarama a jarama wonno mawɗo daaral wonno Saydou Mangal e Mamadou Boubacar Diack ɓurɗanderede Mamadou Hammé Diack Allah jarama on jarama he ko kalɗon ko e batte daral ngal kono min maɗen ko nani mum ɓe batte daral ngal seeɗa namdo monmi ko sako woni sodoɓe ɗo yitini woni cogguli cooda gaari walla cooda woni ko nandi hen nawa ɗum ese nder yolnu nde feñanmako nawaɗa ko wooda gara jaggue hen wima ɗum ɗo yitini koko wujja elle caɗele mbayat noon waɗa sa en mbaɗɗo ɗum kadi mbiyat namdo moɗon hen etin holli hol gandal moon e ɗum ɗon eyyi min gani koa jawdi kal e renda to leewi ko e ko lewani ko hawrat ɗum wujja e wujja ko arat commune basey to yimɓe tan neɗɗo sat sood are pengal jottoɗa joom pengal ngal yeeyma so jaggama jangge jaam garta e joom pengal ngal kañum jogui responsabilité wawde liggitandem holsenne a wodanma kono sa hawre neɗɗo waɗi holsere ɓoggol caggal daral walla hawre mum yaahe nder daral ala e garendi goto ala pengal yeeyimama anawi so waɗi haal min wonmin ngala e waɗe paro responsabilité aroɓe e nder pengal coode henetin gonon seedeji toppitoɗon jomum gandon ko soodi ko en laaɓi wollo laaɓa en soodɓe e nder daral kamɓene ɓe jogui santas mbaɗata he nder daral ngal walla holno sifori eyyi ɗo woni ko ɗo holsere fo nde codɗa an codɗa totta temen nayyi temen nayyi ɗe so holsere nde a nawinɗo ha Dakar jaggama hayso passo woni ujunnaji ɗi ko minen passat min ceedi oma nde ɗo holsere ko minen jeeyma daral ñalam naggam minen jeeyma ɗum woni temen nayyi tottataɓe wadde Allah jarama a jarama Mamadou Boubacar Diack min taw moɗon ke golle kadine en gastaw mintaji ɗi joktoɗen ɗi toon e télé o ɓurtani fewi ɗum noon Allah jarama on jarama en kawri ɗo yitin kadine mawɗo aynaɓe bayle wonno Ibrahima Amadou Barka kanko ne en calminima ɗiba Allah udditiɓe ha dañi oɗo télé gaddan men yo Allah ɓeydan men ɓeydan juuɗo foof yo Allah kadi ɓeydu kadi bawal ngal ɓeyda kadi gandal ngal ɓeyda kadi sohlo acci kadi jawdi ndi kadi juuɗe yimɓe heddita ga aynaɓe ɓen tempi hande eɓe tempi haade fewi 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 ɓe mbiyata ko pingue nayyi mum nayyi ɗi pingue kono tousma o soko ari yaltata kadi o foti yaltirde ni saabu yimɓe codat tan joom nagge wooda e joom gorbo goto e joom mbalo goto fof sodat ɗum kadi wawa wonde te yimɓe kadi ne ɓeri yareerduɗe kaake ɗe hande neɗɗo foof wi wa joom ujunnaji sappo nayyi te natti tobde kadi on toɓorano ni natti ildude illandude wadde yo yimɓe mbaɗ feere haqqillaji mumen e wiide ne usta jawdi ndi kono ka usta jawdi ndi foof usta gori ɗi kam Mamadou Barka kanko ne en calminima ɗum noon Allah jarama on jarama yo Allah hokke en ñallude jaam ha sagol min jiɗa min jiɗi koma woppani ko wonno